Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe on kofnama on gilanama hairuji ɗuɗɗi latiɗi duniya be alahira. Mo moɗon bi'eteɗo Abdulkadir Abubakar inchallah mi warti non be vidiyowol kesol dow ko larani WhatsApp. Dow ko larani WhatsApp bo ɗum ƴamol on mi yiɗi mi jabo ƴamol majum nden onon ma on nafitoro be vidiyo majum. Ƴamol mako masalan group on irum bana group ji shopping ji noy ɗo oɗon nder group majum nden to en gerɓi hunde bo ko photo ko video be ko nande majum non jippa direct ha telephone mako. To kamɓe himɓe shopping bo ɓe anda yerɓugo hunde seɗɗa, yerɓa jurjur wara hebbinama telephone a hirlitaki. To ƴami noy waɗata o darnira kala ko yerɓi pat hala nder WhatsApp man fotai nasta nder telephone mako. Ɗo on mi waɗino video majum ha ɓawo amma latago video majum ɗon moɓi waɗi kuje 5 na ko 6 mi hauti nder video majum. To na moijo fu hosata wannan wakkati mujum ha hosa lara video on iga fuɗɗam har ragare tan ɗum mari video on je waɗi kombi minti 15 na banni. To ni on waɗi hami wadda mi holla on video ɗo man bo inchallah. Latago maɗa keso nder group amin je Fasaha TV ɗo useni habdu a abona mana a ɓiɗana subscribe. To a aboni a ɓiɗi subscribe majum sai a ɓiɗana en like a partage na sobiraɓe mara video majum ɗo. Irum WhatsApp, Facebook, TikTok, Instagram be ko nandi be majum. To a nasti nder WhatsApp maɗa bana ni masalan nda en nasti nder WhatsApp meɗen. Masalan to a yiɗi a darniran dow group tan, group gotel gotel masalan en nasta ko bana group ɗo ko ɗo je en nasti fu. Kala ko yerɓi nder group man pat a yiɗa nasta nder telephone maɗa sai a wara a ina haɗo. Haɗo windi Diamara info ɗo an bo be inde group maɗa kadi. To a ini ni a yi'an nda ɗo media visibility ɗo nda be alama photo ɗo. To a ini dow ton ni a yi'an default yes kala ko yerɓi pat yes nasta nder telephone maɗa. To sai a wara a ina haɗo. To a ini haɗo sai a wara a ina okay. Ɗo kam wartan kala ko yerɓi pat wala ko nastata nder telephone maɗa sai to a yerdi. To a acci dow je ɗo bo ɗo kam nasta nder telephone maɗa. Ɗo bo ta waɗi yes bo ɗo kam wala vocal wala video ko ɗum ɗumejum kala ko yerɓi pat nasta nder telephone maɗa. Amma an nde a yiɗa ko ɗume be ko ɗume nasta nder telephone maɗa a ina haɗo. To min kam mi wala haje mi accan dow default yes. To numero goɗɗo on, to numero bo banni majum masalan en nasta ba numero oɗo ɗo. Sai a wara a ina haɗo to a ini ha dow go sai a jippo les a yi'an media visibility. Nda ɗum ɗo haɗo sai a ina ha ton sai a wara a waɗa bana nane go. Banni on lawol je numero gotel gotel bo to a yiɗi a darna group ji ma fu ko bo numero ji maɗa fu wala ko nastata wara a ina toɓɓe tati ɗo. To a ini ha toɓɓe tati ɗo wara a ina ha parameter ha setting haɗo. To a ini ha setting sai a wara a iya haɗo ha chat nda bana alama message ɗo. To a ini ha ton a yi'an nda media visibility a tawan ɗo desactive ni. A tawan ɗon desactive bana ni sai a hosa a wara a activa ɗum. To a active ni kala ko ɓe yerɓi nder group majum fu a tawan ɗo active bana ni sai a desactiva. A desactive ni kala ko yerɓi nder group man pat nastata nder telephone maɗa haɗa nder WhatsApp man tan. A hosa a desactiva bana ni min ma mi desactive. Kala ko yerɓi pat foti to fottani am mi lari mi telecharge. Ni on kadi min kofna on gilanama hairuji ɗuɗɗi. Ɗo on video je goɗɗo ƴami am nden mi waɗi video majum mi holla onon fu moɗon bandiraɓe. Latago maɗa a keso a abonai habdu a abona a ɓiɗana en like a partage na sobiraɓe maɗa video majum. Chain meɗen je YouTube Fasaha TV on kofnama sosai on gilanama hairuji ɗuɗɗi en gairi waɗugo video. En mbino bo en dilli ɗo siwtare amma kadi to ɗum ƴami irada emin banni foti en jabo hiddeko en tasko. En taskaki wangitidgo yeso camera kam inchallah tawan en ɗum munyini hiddeko to Allah lamiɗo hoddiri. Beɗo miɗo wi'en assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.